Nam, yo dem fi famille mongo, do mari famille lagine do ma suet ton. Eh Europe mi do mai ko bo bi be sappo. Ben ko yo be dido jibini be. Wo be jandi sala wo be jandal. Afrique mi a la famille. C'est que min ko bi descendant d'esclave, maintenant il a non o flako ñu jom ko masti do yisi mi ko pratiquano fouta diallo, ina dum concerne. Min ko ko wa ano occident ko concerne. Mi jangi non pour l'armée nati di nokale école yimbe tete be origine mabbe ko lagine ka wete tougeto mi ngabe me jandi di mi jangi pour la mabbe sa dam yeemi jangi pour la école d'interprète do mi beedi don hay jula ay somalien comme interprète mo veni interprète somalien veni interprète jula veni interprète fula a kono do watalan africain. Une âme citoyen africain, comme originaire d'Afrique, mais descendant d'esclaves. Une âme africaine. Na mon ngi ngore mon ndo mpon dir defon do so na ben ton on dir betran Europe. Et mi do yide yibe liba pihoy pour prouver que la famille sait exactement ce qui se passe autour de moi en Guinée. Mais min o mi wadal coup de fil hakuntang e famille ngom mi wadal mel hakuntang e famille ngom. Mi andi kambe be andi hilan do. Kolomi mi anda fendo ni hono famia ngom fendo yi dun depuis 5 ans jo non wadi démarche ka ministère des affaires étrangères fi yidugol misale ambassade studio steno la guinée do ma consulat mabbe on e mi tantine yidugol autorité suédoise non ka consulat mabbe belvi kono don qualité ko guinéen jo wiete do kaba woni consul suédo on wo norvège on wo finland on wo danemark on wo te ko guinéen ma tay ko on men ko flako ñu jonko machiliste de tay do men mi wata naati do mi yeeka ambassade de l'Allemagne be na bi gendarme be ben agressé mi ka dambuga vitaminato mi yeeka ambassade de France be na bi béré ouji be wi mi yewtata e goto do kambe be signe contrat e affaire en tant que contrat on gasali wata yottu de occidental jodo assalamu alaykum rahmatullah wa alaykum salam on ñaram on jaram e do ma ke honno Bebius ko don inde mon en tigri ni yo men tayo ka dande changol do are yete men ko honno ni sabum do ko ngaingu e yawre e lagine jilli takiyam e yibe ma buy nani rilan hali ha la pular jettande ma e Europe ha e États-Unis d'Amérique ha e Canada comme il faut e Guinéenbe buy ko respect woni hakkude amen e be andi ha nami a de leydi mabbe ndin a kono mi jangi hala mabbe kam woni interprète hala mabbe kan kono ha nami Guinéen je sakko mi lato pullo kambe on respect woni hakkude amen bay tay hibe civilise hibe respecte hore mabbe a kono en der dum mi nangondi e raciste be pays kam hodi kam nebe kam jogi e gaydi ji mudun dil on pays kay no wi suede awa hay woin do ko mami wala yewtere go e kanyun hala suede kan si continuing e hala pular ga e jon jokine ga hala pular don on holli wonde on nyibe ndi leedi suede hare en wadi ton piji buy hare ko honno woni sabo e itede modon suede artire la guinée do ko yaro e dibe jogi e be way tawde may ngour ndan mo yam be te ngour ndan mo yam e da won la ran awa be imposa e vigo mo anda awa be juina dun e jie mabbe fo football e sexualité e a sous forme de dessin animé e fo football ha do void azudemo e be reba don kali e drogo électronique be droga population on be chiffre e sentiment e réaction e tentative réussite e sec be chiffre fo mon be la jie goto den yimbe be ha ko chiffre joni yide no jeu de chiffre jodi a goddo gon hebbinde jifaji mun din e détriment e vie privée goddo détriment e dignité e goddo a goddo gono hebbinde jifaji din goddo gono lettade telento e ko on système yalti joni occident
sa exposé ke mabbe ko fandi o fi abonna a kambe o haa dum konta ko ke tayda ko cible facile haa ko dum don konti be wawa ma kidnapte naba wano ka poubelle Afrique be torturer ton psychologiquement et physiquement awa be sifra réaction di ding et sentiment di ding et tentative di ding réussite di ding jonno wana onon ko kaydi woni on ala harika ko bayari on fepponde la sharia ji mabbe din ton wadi sibe artiri on yewte men ko honnun sabu mun tigri min me yayi justice ina angal kaydi ko kaydi ammi addirado ina bonnere ko be mi libye justice kidnapping à 10 000 Guinée à deux reprises. Première reprise, mais guerre de nom, mais tu as vu, mais gagné Québec à justice, mais arrêté à Nimi, mais haute. Quand tu as vu, Guinéen, ben Tigi, ben, favorable, et si Falundo, qu'on vu une gola, et qu'on comme il dénonce d'or, et on a objectif, ma bé. Ah ouais, ben, à Dilam, tu as vu, mi famille, awa no dénoncer de Carito il a mis avocat Tommy Petrov taille au même il est combattant combatif au niveau de la justice on tu m'as bien mis une délégation de la police des frontières qui était Svenska Gräns Polisen most fleet till Guinée faut baby comme tu vois car till Swaya homme délégation de Walidou ouais non on tu m'as menhoti tung beni Nei, ha most flitta tillbaka till samma Guinea. Från Guinea eller nej, ha most spela i Guinea. Och nu, du har giltigt här i läggen. Kå Guinea hinna och Guinea hinna att hon konti. Kå jag och fyrjarna mento. Be rekidnappi mig, be aktiv mig då. Men jag till aeroport internationell de Conakry Bessia. Läggen är immini, cette fois-ci, kommandant Dukwe. On vill mig flagjonke. Be imini ardi dam biro on wi mi pulle dan tiango me yey ka dpj be wi mi to wing hay comme ay commissaire adjoint on ay directeur adjoint on wata be fijide on tigi ko maccudo e wiete do jam o ko maccudo wiete do lamana ko maccudo e jiono ton ko maccudo kambe maccudo diskitetabe si woni ko mi maccudo woni hina si dun takama en si mi do lagide do ko mi andu hakkunde mabbe ben woni akol mabbe maccudo ben diskitabe mi konti ama ka maccudo mi do wolile pula mi bantujo ko mi doftoto tanke mi do sinadu be hollami pilasi ben bantube mi dada ko directeur du gérant ko dicto wete ko maccudo no hino da lamana on ko maccudo no hino da jamboy on men ko maccudo no ko doftare woni hakkunde mabbe e maccu ben do na wonde ma haaybe fotati nam bay non woni joni on arti la guiné taw anintine men ko hitande honde woni ko arti da non stay do mandite do mi wola hitande exact parce que be fijay dun kat be chiffre ay dun do même be fijay mu kon nam mi wali do 5 ans hilan ka ho lawol mi wala les soudou bay dernier soudou dun kam wal don ko ka direction de la police judiciaire mabben ta DPJ ko don mi sakiti walde suudu sina dun ko bawto dun ko mi wali e terrasse jamiu mo be nadi no hay zina be fijini e affaire on e sabon ha on to am dami tay hay zina no wale de kande ko jamiu tay le min ko musulman mi dami tay dun don yada e wi do la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam on to am accani be jamiu mi ari ka wafu do do on tuntao 3 mois d'août tawilando ka yido mi le jori do ka yasi do 3 mois d'août tawilando ko do waloton ko do nyalato ko do mi nyalata ko do mi walta si mi nyalal do ko la yalti yaw go yide julbe be mi da sim hebay wona no la sabuk Allah wallim wono hay di cionci do wono o pantalon do ko libanejo mi duwa o wiyete do Al Hussein o do lo kedo ko libanejo gomi duamo wiyete do Fadi o do wi mi win kan ko naw musulman di society ji do ko mo telmi le wiyete do Bari Amadou Diogo mi duadi o senti do ko wawo wonde libyen d'origine guinéen wiyete do Seka mi duamo mi yalta mi jindi ya non mi haba piji din e juude yimbe be ala ko dun hadi mi wala do nyalorma dun so ayo lutti lan do nyalorma ala ila yeye fiidu a dun ko bu ko mi yalti telen 14 heures parce que Djemma ay sonsori Djemma tam danodo
nam jono ka sharia lady men din do on wi on yeka justice are ton kadi ko ndo fewnori lagine do lagine do comme andi suede jettuno avocat jonni be avance fi ko avocat on fuddo ko justice ala lendi ko ka DPJ men ha DPJ on you know affaire on noni non wi hay mi ayino do pour la première fois mi hotino encore une fois pour la deuxième fois yo be watta ka avion mi hota mi hewdi ka aéroport be ni nono kambe be gani négocier machube e ko be wala famille ando on communauté no do ko porto kalsi ko porto be porme sibe ko fi fiji ngolando haray kambe be perdata dimbudi dom fi goddo taytedo e no woli ngal pulado no wawe takede machube fi ko mi hina mi guinéen kon konta ko be mari machube mi do correspondi be ben no doftibe ko dum konti ko porto jonni be kon ko kalsi din hettata ko ko golle de be engagani porto jom fi munde en ko contrat on gasay e sibe jettambe jonta porto be andina mi jine a ko noy be may communauté correspondula non ko maccube non ben gerta ki be gertota ko be do ko wali sibe takkilan e ben do be andina do ko non be takkilan e ben beni non kadi hibe may solution hibe may sens ina mi guinéenjo ɓe maccuɓe tigino andinami guinéenjo ɓe waɗata hay guére saabu am hinami guinéenjo ɓe continue wiigol ɗon wondema komi aade maɓɓe kono haa ɓe andi hinami aade maɓɓe nam yewtami fi famille mogon iɗo mari famille lagine ɗo ma suéde ton e europe miɗo mari ko ɓuuri ɓiɓɓe sappo ɓen ko hewɓe ɗiɗo jibini ɓe woɓɓe janɗi seeɗa woɓɓe janɗale afrique mi ala famille c'est que min ko mi descendant d'esclave maintenant ina non o flakoño jonko mastido yisim ko pratiquano fouta diallo ina ɗum concerne min ko waɗano occident kon concerne mi jangi non pour l'art mi naatidino kadi école yimɓe teteɓe origine maɓɓe ko lagine ka wiyete tugue to min e ɓe min janɗi ɗi mi jangi pour l'art maɓɓe seeɗa mi yeeyi mi jangi pour l'art école d'interprète ɗum mi ɓeydi ɗon hay julaw ay somalien komi interprété mo woni interprété somalien woni interprété e djula woni interprété e fula a kono ɗum wattalan e africain jo inami citoyen africain komi originaire d'afrique mais descendant d'esclave inami africain jo nam onon ɓen gure mone no humpodirde fewno ɗo so naɓɓen ton wonirɓe tilan europe eyi miɗo yiide yiɓe liɓa pihoy pour prouver que la famille sait exactement ce qui se passe autour de moi en guinée mais min o mi waɗal coup de fil hakkude an e famille an o mi waɗa mail hakkude an e famille an o mi andi kamɓe ɓe andi hilan ɗo kono min mi anda fewɗo ni holno famille an on fewdoyi ɗum depuis 5 ans min mi anda exactement holno famille an on fewdoyi mi andi no famille an o kadi no andi holnon fewdoyi nam lagine ga kadi on holli on ala ga famille ɗo mari ga huwodiraɓe ɓe tawata ɗo naɓidi e mum e guinéen ɓe ɓe mi huwodiri e mumɓen ko étranger min yiidi ɓen fof no étranger la guiné ɗo mi ala ɗo hay goto nam haare hande ko honduni saabu koko wonduɗon e mum ɗo honɓe woni faltake o yiltito europe yewte men ko honɓe woni ɓen ko ɓe wi ɓeɗan joni noon ɓe heeɓi ɓe heɓanilan famille ɓe heɓanilan communauté ɗum ko flakoñi wiya ko flajjonke wiya ko maccuɓe wiya ɓe wi ɓe takkidiyilan e ɓen la guiné ɓen gertaki ɓe gertotako ɓe ɓe wi kadi ɓe may sens ɓen tiguino andi hinami guinéenjo min takkidiya toon fi no affaire maɓɓe on gasira ɓen tigui ɓe sataki perdude e maɓɓe fiyan ɓeɓey kamɓe ɓeɓi sens simiɗo fala yomi warto ɗum noon effectivement a yawi tun yoɓa ɓe bilakoroɓe wonɓe ka laamu ɗo a yawi tun yoɓaɓe ɗon ko fandi o a heɓa dowa waɗugol ko falaɗa saye yi takko kam mi wali ɗo ɓe adday ɗo soɓe ɓe hibba ɗo ko ɓe waɗi encadrement on ko fi kala ko waɗete an ɗo hala koko crompi ɓe tawi taw kala ko waɗete hoore an hala koko crompi ɓe waɗete hoore an ɗo ko ɗum ɓe waɗi encadrement ɓe waɗi nama sécurité e na ɗum hina wonde makko mi sécurisé komi exposé e voilà ha contrat maɓɓe on kamɓe e raciste ɓe suédo a ɓen ɓe gayni hande noon joni ko honnon tori ɗon laamu ngun yoɓe walli toon fi mum e laamu la guiné min mi doit ka ɓe respect sakko mi trouve ɓe hay hunde affaire on min mi considéré haray hay avocat an on tommy petrove
ma dum ko benta svenska gränspolisen ma ko benta svenska domstolen i Stockholm eller svenska domstolen i Göteborg ben andi ha afion ko hakunde babyus e sivaria won ina hakunde babyus e guinea flakonyo jonko machiliste ha lay ko hakunde ang e suedo ni na hakunde ang e lagin min hay fous comme to autorité guinéen ala parce que ben ko baredi ina yimbe na e ko hebi ko be wiami ko flakonyi ko flajonke ko machiliste ko dum autorité guinéen hebi ko wiami mimmi ala affaire min e wiide la machiliste ka hande fewndi do mimmi ala ko mi lando on do ala ko mi holla on do jono wadi démarche ka ministère des affaires étrangères fi yidugol misale ambassade studio steno lagine do ma consulat mabbe on e mi tantine yidugol autorité suédoise non ka consulat mabbe belvi ko don qualité ko guinéenjo wiete do kaba woni consul suédo on wo norvège on wo finland on wo danemark on wo te ko guinéenjo ma tay ko on men ko flakonyo jonko machiliste atay do memmi wata natidi do mi yeyi ka ambassade de l'Allemagne be nabi gendarme be ben agressé mi ka dambuga vitaminato mi yeyi ka ambassade de France be nabi béré ouzibe be wi mi yewtata e goto do kambe be signe contrat e affaire en tant que contrat on gasali wata yottude occidental jodo nam e voilà nam ale no ka fewndi do joni ko honno faala don tigri ko mi faala ni halay ko svenska gränspolisen yo addu fahin Robert commissaire Robert Akivic men hoti da kadi fay hala ko ndo woni kom fala awa on jaarama barka ko jabo don jabaade lande computer on jaarama foti hala min kali mi jalni computer mi jalni Ibrahim won do sabu mi yidi computer no yo Allah wallo on kala ka wonti don e aduna ya Allah ya Allah ya Allah.